Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Sabu hiɗen anndi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ille wondema ɓe lanci juulirde. Ko ɗum adduno yo ɓe lancude Masjidu Dirar, ko sabu ko nde sincira ko fii lanco hakkunde julɓe ɓe, ko njelo non ko muuɗi jelu débloqué fii darno juulirde ka village ji, haray en fof hiɗen anndi nde juulirde ɗon, juulirde no takko ɗon. Nde juulirde ɗon si darnaama ɗon tun, haray nde lancay hakkunde koɗooli ɗi, haray kono illen ɓaytu woni ko ɗo mi jeya be juulirde daroo ɗon. Ɗum ɗo fof hino ardi ko ɗum waɗi Allah taali, "Alaysa minkum rajulun rashid?" Hiɗen haani heɓude yimɓe faamayɓe faamu luggungu gollana en. Ko haanunoo kon, lekki mum kin, ko haanunoo kon, ko haanunoo kon si ngo inne wondema si nde saare ɗo darni juulirde, saare hikkunde ɗon nden darna labtaani, saare hikkutunde ɗon nden darna lekkol, saare hikkutunde ɗon nden darna centre, markaz, centre culturel. Kono saare ko non haanunoo e gerdude. Hara ɗon hannde kadi e nder 2 kilos, 2 kilos hakkunde ca'e ɗen ɗon, ɓeeɗa no mari labtaan, ɓeeɗa no mari innen wondema ka janngete ka lekkol, ɓeeɗa no mari ko wiyetee ka juule. Ko ɗum haanunoo. Kono on ndaaray koɗooli men ɗin hara e nder ko wiyetee e nder 2 kilomètres maa ɗum 1 kilomètre, tawa ɗo juulirɗe jowi, jeego, jeɗɗi, jeetati, kadi fof ko fii geɓe. Ko ɗum ɗon ɓuri hulɓinaade fof ko fii geɓe. A yahay ɗo, ɓe inna wondema ressortissant ɓe amen ɓen débloqué mbuuɗi darni juulirde tel, yaha tawa ko yimɓe njowo woni ɗon, nde juulirde ɗa kadi ko yimɓe tato, nde juulirde ɗa kadi ko yimɓe ɗiɗo. Ɗum ɗon fof haray ko anngal faamugol diina kan, faamu sellungu. Anngal luggingol haqqille ɗen yeeso, luggingol miijo. Ɗum ɗo fof haray hino addi ko sonji en moƴƴa non, tawata hannde hiɗen ko wiyetee ɗuma sonji moƴƴa non. Haray non ko honɗum addata ɗii ɗoo piiji? O sonja mo jogiɗen ɗo, o sonja mo jogiɗen ka association ji, nawnaare aranere nden ko honɗum? Association ji bus ɗo hino woodi hooreeɓe association ji ɓen, woɓɓe e maɓɓe, naa fow, woɓɓe e maɓɓe hara alaa miijo luggugo. Hiɗen mari ko innetee azmatul qiyada. Hiɗen mari sonja e hikkaniiɓe e yeeso ɓen. Ittayɓe mbuuɗi hino woodi. Faalaaɓe ko moƴƴi hino woodi. Kono hoore kadi ko faalaɗon kon e piiji ɗin fow, si on waawaali joƴƴinde lammingol hi'oowo ka woɗɗi, wawɗo miijitaade, ɗum kañum kadi ko sonja wontanta jamaa. Si en ndaari non association ji men ɗi ɓurɗi ɗuuɗude ɗin fow, hooreeɓe association ji buy hino ɗo, hara haa ɗo ni, noone no ɓe miijitortoo non, ko noone raɓɓiɗuɗo, ko noone mo woɗɗa, ko noone mo yiyata ka woɗɗi. Ko ɗum waɗi ɓen non, tawa non hara ko kamɓe nananaa, ko ɗum ɓuri yurmude. Tawa ko kamɓe nananaa, ko ko ɓe deesidi wo ko ɗum ɗon. Hannde kadi non, tawata hara ko ko ɓe inni wo, si ɓe inni juulirde, ko juulirde, si ɓe inni ko ɗum ɗon, hay si tawi woni nafata. Ndaaren nde Allahu subhanahu wa taala yeetike en hooreejo moƴƴo no haani siforaade toɓɓe ɗiɗi. Allah no yeeti en fii en lammin goɗɗo. Ko bee o jogoo toɓɓe ɗiɗi. Ɗee toɓɓe ɗiɗi ɗoo, si ɗe manki, haray kara han laamu makko ngun o hiirta ka woɗɗi. Allah daali ka nder Alqur'an, "Wa qala lahum nabiyyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika. Qalu anna yakunu lahu al-mulku alayna wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al-mal." Ɓay woni annabaajo maɓɓe on waɗi Taaluuta, lammini Taaluuta e hoore yimɓe ɓen, e yimɓe wondunooɓe e Taaluuta ɓen, inni wondema Taaluuta haanaa ɓe laamaade. Kamɓe ɓe lanndaa fii honno salani ɗon Taaluuta laamu. Ɓe inni sabu Taaluuta alaa jawdi. Ndaaree dey faamu maɓɓe ngun. Kamɓe wondunooɓe ɓen e zamaanu Seydina Annabi Daawuda, wondunooɓe e ɓee ɗoo ɓen, kamɓe ka haqqille maɓɓe ko marɓe jawdi ɓen haani laamaade. Allah non yeetii ɓe ɗoo, ka aaya ɗoo, haray naa fii ko jogagol jawdi lamminirteɗaa. Naa fii haray ɗa waawi yewtere lamminirteɗaa. Na mari ko innetee alkafa'a. Ina mari ko wiyetee illen wondema gaynugol, waawugol jeerugol. Ko ɗum goɗɗo lamminirte. Allah jantii ɗoo toɓɓe ɗiɗi wondema kala mo lamminten no haani jogaade ɗe. Allah daali, Qala inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu fil ilmi wal jismi. Toɓɓere aranere nden, ko yo taw hara himo jogii noone seeɗa e ganndal. Si en ƴettii ɗo miijooji, miijooji goo hino woodi a waawataa ɗi heɓirde nii. Ko ganndal maa ngal waawete hayninande, sabu piiji goo hino no woodi ko hiitere hiyata. Piiji goo no woodi ko haqqille hiyata. Ko haqqille hiyata kon non, si on tigi yanngaaki, jannga, on tigi waawataa yiide. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala en enni ɗo, haray naa fii ko jogii ɗo buuɗi lamminte, ko marɗo ganndal e marɗo ko wiyetee cuucal, doole. Al jismu ɗo ko ɗum faandaa, fil ilmi wal jism, al ilmu ko ganndal, wal jismu ɗo ko faandaa, hinaa fii ko haray ko jogiiɗo ɓanndu tiiɗundu, la, ko faandaa ɗo mi yana quwwa, ko jogiiɗo doole. Haray na mari ganndal, hiɗa suusi. Ko non faandaa ɗo. Jaka mi anndi ɗo fii en, haray hiɗen torondiri association ji men ɗin, te en lamminir goɗɗo fii hiɗen naɓidi. Te en lamminir goɗɗo fii ɗum, ko lamminirten mo, ko noone yanngagol makko ngol e hi'ugol makko ka woɗɗi on, kañum e ideeji makko nafayɗi ɗin. Si en hiiri goɗɗo idée moƴƴo, tawi mo waawi, Allah subhanahu wa ta'ala no okki mo miijitagol ka woɗɗi e hi'ugol piiji ɗin, haray hiɗen haani mo hikkinde ɗuma e yeeso. Ndaare Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay Nulaaɗo nuli julɓe ɓen yo ɓe feru, ɓe yaha ko wiyetee Éthiopie. Hiɗen anndi heeferɓe ɓen jokkutuno ɓe. Heeferɓe ɓen jokkutuno julɓe yawnooɓe Éthiopie ɓen. Hino jeyaa e ɓen jokkutunooɓe Nulaaɗo inna wondema sahaaba ɓen, Seydina Amr ibn al-As, hari on tuma ɓe silmaali, kañum e Abdullah ibnu Abi Rabia. Ko ɓee ɗoo jokkutunoo julɓe ɓen Éthiopie. Ndaare ndey heeferɓe ɓen ko homɓe imminnoo fii jokkutugol ɓe. Ko Seydina Amr ibn al-As. Si a yii a janngii histoire Amr ibn al-As, a taway ko neɗɗo maruɗo ko wi'etee wawɗo yewtere, wawɗo négociation, wawɗo ko wi'etee huuwondiral. Heeferɓe ɓen tigiri e jamaanu maɓɓe, kamɓe ɓe imminaali mo waawataa yewtere, mo anndaa noone no wowlirtee non, yo yaw yewtida e lanɗo on Éthiopie fii hettugol julɓe ɓen. Ko neɗɗo mo ɓe anndi wondema oo ɗoo ko gaynoowo, ko on imminanoo. Jooni non tawi julɓe doguɓe ɓen yehi Éthiopie, Seydina Ibnu Mas'ud tawi no tawaa e maɓɓe, Seydina Ja'far hino tawaa e maɓɓe. E kañum e sahaabaaɓe buy. Ɓay woni Seydina Amr ibn al-As hewtoyii ton, hiidi e ko wiyetee ille Najashi, lanɗo laaminooɗo Éthiopie on. O ari o inni, ɗum non kañum kadi fewndo ɓe yahata, ɓe mooɓi kaŋŋe e kaalisi, ɓe neldi lanɗo on fii yo lanɗo on jaɓan ɓe seke, ɓe waɗi ko wiyetee corruption fii yo lanɗo on jaɓu jonnutugol ɓe julɓe ɓen, ɓe ara ɓe letta ɓe Makka. Ɗum woni e sifranaade ɗum ɗoo, ko en anndu wondema goɗɗo si tawi woni waɗaama hooreejo, tawi ko gaynoowo, hay si yimɓe ɓen heɓi difficulté, haray daa'iman himo mari solution ji ka o rewa fii yaltingol jamaa on e on ɗon difficulté on e nden ɗon satteende. Oya naɓi neldaari ndi jonni lanɗo Éthiopie on. O inni wondema haray yimɓe amen no murti, dogi ari fatti ma ɗoo. Ɓe murti ka diina maɓɓe, ɓe murti ɗuma, haray men neldima ɗee neldaariji ɗoo fii ya jaɓu jonnutugol men ille wondema julɓe ɓen. Tawi julɓe ɓen non ko goonga, hari ɓe yehi ɓe fattoyke lanɗo. Lanɗo on nodditi julɓe ɓen. Kono e nder ko ɓe yahata kon, sahaabaaɓe ɓen fof ɓe haldi ɓe fotti, wondema yo Seydina Ja'far wonu porte-parole maɓɓe on. Haray ɓe waɗaama amiiru fii yewtugol. Jooni non ko ɗo mi faalaa pointude, ko ɗo mi faalaa yewtude, ko ɗo woni shahid. Ndaaren dey Seydina Ibnu Mas'ud, hay imo jeyaa e ko wiyetee ɓuruɓe waawo janngude Alqur'aana ɓen. Seydina Ja'far tawaaka e ɓuruɓe jeyaade e waawgol janngugol Alqur'aana. Kono ɓay hewtii e yewtudugol lanɗo on, bi maana hewtii ka justice, fii yawgol yewta explique fii wota julɓe ɓen jonnite heeferɓe ɓen ɓe lettoya ɓe, si ko ɓe fof haldi fotti yo Seydina Ja'far halfine muraad ɗum. Sabu on leere ɗon naa hunjagol Alqur'aana fewndi. On leere ɗon ko fewndi ko ɗum, ko wawɗo yewtere. Ɓe watti sooke e Seydina Jafar ibnu Abi Talib. Ndaaren ɗo Seydina Jafar ko honno yewtiri lanɗo Éthiopie on fii wota ɓe jonnutuɓe heeferɓe ɓe. Lanɗo Éthiopie on lanndi Seydina Jafar, Seydina Jafar maaki, haray menen hari ko men yimɓe majjuɓe, ko men rewaynooɓe sanamu, men ñaamay ko jiibi, men waɗayno bonkiiji, men taƴay enɗan, men bonoo e kawtal, marɓe doole piya ɓe alaa doole. Ko ɗum waɗi, ko ɗum men dogi ɓee ɗoo non hannde kadi, men naati non hannde kadi goɗɗo inni men addi diina kesa, wondema ko kan diina men naati e muɗum, ko sabu ɗum ɗon ɓe inni wondema ɓe waray men, men dogi men ari men fatti ma. Ndaare ɗo Seydina Abi, elle wondema Jafar, ɗi o atti wowlude ɗin fop, mo o yehi o fotti on kañum kadi no harmini ɗin ɗon piiji. Sabu Najaasi kañum ko chrétien ɗo. Ara nun ɗum o inni menen e majjere hari men reway sanamu. Chrétien ɓe ɓen, on leere ɗon hari ɓe rewata sanamuuji ɗin. Hay so tawi woni ila diina gonga ɓe. Wa na'kulul mayyit, men ñaamayno jiibe. Hari on tuma ɓe ñaamata jiibe. Men waɗay ko boni. Chrétien ɓe ɓen tigi hari on tuma waɗata ɗum ɗon. Men taƴay enɗan diina ko wiyetee Annabi Iisaa kan kañum kadi yamiraa ɗii ɗoo piiji ɗoo fof. Bi maana, ɓay Seydina Jaafar jonnaama sifagol, ko Seydina Jaafar anndi kon wondema hay ka diina annasaara no harmini, ko ɗum ɓe sifi. Ɗo ɓe lanngaali e ɗuma innugol haray ko siɓɓe amen ni, haray ko la ilaha illallah men inni Muhammadu Rasulullah. Seydina Abi, innde wondema Jaafar, mema lanɗo on, kala ko lanɗo on tigi woni faalaaka kon, ko ɗum Seydina Jaafar ɗumanni holli en wondema jaka ko wiyetee kon innen wonugol compétent gaynugol, hara annda, hara hiɗa chaque ko wiyetee sonja, hiɗa anndi ko honɗum yewtetee ɗo, ko honɗum woni yewtetaake ɗo, ko honɗum yaadi ɗo, ko honɗum woni yaada e ɗo. Haray ko ɗum waɗi lanɗo on tigi inni, "Izhabu fa antum aminun." Haray yahee, haray ko on ɗuma holniiɓe ɗo. Ɗum ɗo fof ko holli ko wondema haray laamagol ino jeyaa e ko wiyetee gaynoowo. Ino jeyaa kañum kadi e ko tonngi en nawrugol e yeeso anngal ɓannotugol sukaaɓe ɓen. Si en ndaarii ɗo, huuwondire men ɗen ka association ji, ka juulirɗe, nokkeeli ko jogiɗen kon ngaa fof, sukaaɓe ɓen alaa ka ɓannitee. Sukaaɓe ɓen, jooni no seeni ɗo ɓannitugol sukaaɓe ɓen, hinaa innugol haray aree ɗo. La, ko en ƴettu responsabilité, ko en ƴettu halfinen ɓe ko ɓe gaynata kon. Hiɗen mari piiji buy leyɗe Porto ɗo, ɗi tawata hara sukaaɓe men ɓen nga no humpitii ɓuri en ka informatique e ko nandi e muɗum. Kono si on wattanii e yili ka jonndeeji men, neeneejo on yahay, baabaajo on yahay, si ko bayaana, si ko ɗuma, kono hara fayɓe ɓen maa sukaaɓe ɓen no accaa ka cuuɗi. En suusinaali sukaaɓe ɓen halfineede piiji ɗi. Jooni non, si en hootii non ka diina, en taway Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hari no jeyaa e ɓe ɓe ɓannitata sukaaɓe ɓen. Sabu ko sukaaɓe ɓen woni mustaqbal, ko sukaaɓe ɓen innen wondoma lontoytoo en si e feƴƴi. Ɗee juulirɗe ɗe wonɗen e soodude, ɗii mbuuɗi ɗi jogiɗen ka association ji, si en ekkintinaali sukaaɓe ɓen e ko lanndata e ɓen non waawugol gérugol piiji ɗin, si feƴƴi e meɗen hannde kadi ko ngo lontoytoo. Si en ndaari ngurndan Nulaaɗo ɗan sallallahu alayhi wa sallam, ko suka ɓe atti nomude ambassadeur ka l'islam. Ambassadeur jo attaaɗo nomeede on ka l'islam, hari ko suka wi'eteeɗo Mus'ab ibnu Umayr. Yimɓe Madina ɓen ko sabu makko naatiri ka diina, heewɓe ɓen. Ɗum holli e wonde mawɗo ñande Nulaaɗo halfinayno Seydina Mus'ab ibnu Umayr yo ɓe seeno Madina ka Bay'atul Aqaba Thaniya, ɓe noddoya ɓen ton e diina. Hari Seydina Ali hino ɗon, Seydina Abi Bakri hino ɗon, Seydina Usmaana no ɗon, sahaabaaɓe joginooɓe duuɓi ɓen fof hino ɗon. Kono ko fii honɗum Nulaaɗo accitani ɓen ɗon fof, nomi suka on, inni an suka yahu? Sabu ko wiyetee piiji goo hino woodi, ko sukaaɓe ɓen waawata hewtude ka faalaɗen ɗon. Sabu jamaanu bee jamaanu no woodi ko waylotoo. Mo kala no mari génération mum. Ko waɗi piiji goo hino woodi, ko ɓannitugol kadi sukaaɓe ɓen, haray no weltini e ɗum ɗon moƴƴa ɗon, haray ɗum ɗon kadi no jeyaa e ko waɗi yaadu men yeeso ngol no raɓɓiɗi. Laawol kisal. Hino jeyaa kañum kadi e ɗum ɗon, si en ndaari gere ɗen kadi Badr. O sahaabaajo wi'eteeɗo ɗo Mus'ab ibnu Umayr, ko kanko jonnanoo liwaawu on, ko kanko jonnanoo illen hoore amiiruyaagal ngal gere ɗen Badr. Ko kanko kadi jonnanoo waɗa hooreejo fernooɓe Madiina ɓen almuhaajiruun gere ɗen kadi Uhud. Ɗum ɗon fof ko tindini kon ɗum illen wondema ko sukaaɓe ɓen kadi no mari ko wi'etee nafoore moolanaande e ɓannutugol ɓe ka huuwondire. No jeyaa kadi e gere ɗe Nulaaɗo sakkitii nulude yimɓe ɓen yo yahu ɓe waɗa hitaande nde ɓe feƴƴini nden, ko suka kadi ɓe halfinnoo hoore ɗen gere ɗon e hoore sahaabaaɓe ɓen fow, suka wi'eteeɗo Usaama ibn Zayd. Ɗum ɗon fof ko hollugol sukaaɓe ɓen hari e ngurndan Nulaaɗo, hari Nulaaɗo wikkaaki ɓe. Nulaaɗo hikkinaa ɓe ɓaawo. Hannde non fayde sukaaɓe ɓen ɓattotaako jonndeeji men ɗin, sabu jonndeeji men ɗin haray piiji no nder ton tawata hara illen wondema haray sukaaɓe ɓen no ɗuma huli yewtugol ton ma jonnugol haqqille fii wota mawɓe ɓen ma ɗum jogiiɓe duuɓi ɓen ma toowɓe duuɓi ɓen, tawi ɗum haray sukaaɓe ɓen no yawii ɓe. Ɗum ɗo fof no jeyaa e nawnaaje ɗuma sakkiiɗen fii yaarugol yeeso no ano yaawiri. Si en ndaari kadi wondema Ghazwatu Badr, gere ɗen Badr, ɓay woni alyahuudiyankeeɓe goo nanngaama, haray no jeyanoo e ko Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamirno jannguɓe haala kan, waawɓe haala janana kan fof e nder ɓen prisonnier de guerre nannganooɓe, ko yo ɓe jannu fayɓe julɓe ɓen, gooto ɓe e gooto maɓɓe janna ko wiyetee fayɓe 10. Ɗum ɗon fof ko fii no heɓiren ka nder leñol julɓe ɓen ton, sukaaɓe waawɓe haalaaji janani ɗi, haray non ko ɗum waɗi ɗii ɗoo kadi fof no jeyaa e ko falli en anngal ɓannutugol ko wiyetee sukaaɓe. Haray toɓɓere sakkitoro nden, ko ɗo mi lannitotoo. Iwen ka toɓɓere fii faamugol anngal hi'ugol ka woɗɗi. No jeyaa kañum kadi e fewndo ɗoo nii ko ɓuri en sonjude, surtout ka jannde. Ka jannde. Mo hiiɗaa woo heɓi duuɓi 20 gila fuɗɗi janngude. Heɓi duuɓi 10, heɓi duuɓi 5, heɓi duuɓi 6. Hara on tigi yanngike, janngi haa no fiinoroɗaa, no fiinoroɗaa, no fiinoroɗaa. Kono sa dartinii mo Faatiha, Faatiha makko on laaɓa. O waawataa winndude jumla mufiida, bi maana o waawataa jogindirde ko wi'etee haala naniika ka Aarabu. Jooni non, si en ndaarii, naa fii dey buy hino ɗoo, sa lanndike ɓe ko duuɓi jelu janngo waɗɗaa janngo, oyna ko duuɓi 5. Oyna min, Oustaz, mi ronko, parce que haray kala ko mi janngi mi hejjitay. Ko innetee wonde ella on, wonde ella on ko e janngoowo on woni, wonde ella on ko e jannoowo on woni, wonde ella on ko defte wonaaɗe e janngeede ɗen, hara ko ɗen jogii ella. Ko mi faalaa hewtinde ɗoo, haray sa alaa e heɓude ganndal, wonde naa yaa innu ko an jogii ella. No waawi wonde hara ko an jogii ella. Kono wonde kadi haray ko jannoowo on, wonde ko ko wonɗaa e janngude kon tigi jogii ella. Ko ɗum waɗi pédagogie no waɗee. Jannguɓe ko wiyetee pédagogie fii waɗayɓe ko wiyetee programme ji jannde ɗin. Si on yii ka defte ɓen, on yi'ay sartiji ɗi ɓe walli. En inni wondema hannde jamaa on hino janngude cenɗe ɗen fof. Kono wallahi darsuuji goo hino woodi no janneede. Kono wallahi hara hadiisa on, masala on, hara ko wiyetee wonɗo e jannude on, ma deftere wonaande e janngeede nden, ma noone no wona jannireede non, hara ella on ko ɗon woni. Ella, sikke wo alaa fewndo ni hiɗen mari ustaasiiɓe jannguɓe. Sikke wo alaa. Woni innen ka luga, woni innen ka inne wondema ka fiqhu, woni ka tafsir, woni ka hadis, woni ka ilmul qiraat. Hiɗen mari few. Kono non kadi jaɓen, hiɗen mari kadi buy yollitiiɓe nder ton, hara hiɓe jannude, hara ko ɓe woni e jannde kon sella. Ɗum kan no heewi tew. No woodi wonɓe e jannude, hara hiɓe faami ko ɓe woni e jannde ko. Kono no woodi non wonɓe kadi e jannude, hara ɓe faamaa ko ɓe woni e jannde ko. Ɓen non ɓe faamaa ko woni e jannude, si ɓe janniima duuɓi 100, a waawataa heɓude ganndal. Faqidu shay'i la yu'ti. Mo alaa okkataa. Hannde non hino jeyaa e ko sonji en. Min darsuno ɗo, darsunoɗaa, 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 darsunoɗaa. Kono hinaa fii a waaway janngirde nooneeji ɗi faalaɗaa ɗin, avancira. Jannde nden kadi no mari ko wiyetee méthode, no mari laawol no janngirtee, no mari noone no janngirtee. Hiɗa mari kañum kadi no e innde wondema jannoowo ma on condition ji ko haani heɓude. Si en ndaarii ɗo, buy no jannude ɗo e piiji ɗi tawata kamɓe tigiri ɓe anndaa ɗi. Buy no firude Alqur'aana. Bus no firude Alqur'aana. Hara e non ɗum ɗo si tawi woni mi yewtiri ni, wallahi summa wallah ma uridu illa al islah. Haray ko moƴƴingol mi faandi. Si mi inni kadi ɗo buy firta wondema ko fow. Buy no firude Alqur'aana, hara senndindiraa ko woni annasikhu wal mansukh, senndindiraa ko woni al aam wal khas, senndindiraa ko woni al zahir wal muawwal, senndindiraa ko wiyetee al mujmal wal mufassal, senndindiraa ko wiyetee an nas, senndindiraa al mutlaq wal muqayyad, senndindiraa turuqu kayfiyatul istinbat al ahkam. Ɗo ko fii ko yowondiri ilmul fiqh. Ko honno fii Allah goɗɗo waawiri firude Alqur'aana e ñaawooje fiqha wonɗe ɗen, aayeeje yowondirɗe e ñaawooje fiqha ɗen, masala wiyeteeɗe ayatul ahkam ɗen. Tawata a anndaa ɗii ɗoo piiji, inna a jannay goɗɗo ɗon haa on tigi faama. Wallahi on tigi faamataa. O hay sa janngi duuɓi 100 a faamataa. A faamataa. E piide misal, mi addanay on misal fii on faamu ko mi woni e yewtude kon. E piide misal, Suratul Baqara, minna, "Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathatu quru." Haray sonnaaɓe seedidaaɓe ɓen yo ɓe habbito laaɓe tati. Ko non aaya on waalori. Kono si ko non mi firtiri, haray firo ngol laaɓi, laaɓaali few. Sabu hiɗa mari ko wiyetee aam, ɗa mari ko wiyetee khaas. Si ko non mi firi, seedidaaɓe ɓen yo ɓe habbo laaɓe tati, haala kan sella. Sabu seedidaaɓe ɓen hino mari nooneeji. No woodi seedidaaɗo, no woodi seedaaɗo, no woodi seedaaɗo fiilotooɗo. Ko on ɗon faandaaɗo. Sonnaajo seedee, hara kadi mo yiide lewru makko ndun. Ko on ɗon faandaaɗo. Sonnaajo fiiloto e seedaaɗo, kono mo fiilotaako. On ɗon wowlaaka fii mun ɗon. Sonnaajo mo fiilotaako sabu nayeewu, maa mo fiilotaako sabu ronkugol heɓugol duuɓi fiilorɗi. Anndi jaka si min ni seedidaaɗo wo yo habbo laaɓe tati, mi ronkii senndindirgol seedaaɗo hara ko fiilotooɗo, maa seedaaɗo mo fiilotaako, maa seedaaɗo innen wondema hara ko mo hewtaali fiilagol. Maa seedaaɗo hara honɗum, hara kañum kadi innen ɗuma wondema hara ko ɗuma payko. Si mi naataali e ɗin détail ji ɗon, hay si a janngi tafsir Alqur'aana duuɓi 100, goɗɗo si lanndike ma mas'ala, a waawataa mo jaabaade. Fii honɗum? Sabu noone no wonɗaa e janngirde ɗon ko khata. Noone no wonɗaa e janngirde ɗon ko faljere. Ko ɗum waɗi hara hiɗen tori jannayɓe ɓen. Jannayɓe ɓen, ɗo ko jannayɓe ɓen mi woni e naatata, mi naata e non jooni kañum kadi fii janngo won kadi. Ɗen tori jannayɓe ɓen. Sa hewtii aaya wonɗo aam, aaya moftuɗo, wonɗo cas général, ɗa haani ɗaɓɓitoyde aaya waɗuɗo mo takhsis on fii yo haala kan faamu. E piide misal, mi addana on misal goo fii yo faama. Allah daali, "Faqtulul mushrikina kaffa." Waree heeferɓe ɓen fow. Goɗɗo sa firiranii mo non, haray ko ɗum on tigi faamata, ko keefeero fow no haana wareede. Naa non ɗum Allah daali. Naa non ɗum Allah faandi. Allah ko faandi, haray on ɗon aaya, sabu on ɗon aaya ko aam. Haray ko wondema honɗum, haray faqtulul mushrikina kaffa, haray waree heeferɓe ɓen fow, Allah non ittintinoyi woɓɓe. Si wonaa honɗum, si wonaa ɓe ɗettuɗo ɗon aadi ɓen. Si wonaa honɗum kadi, si wonaa innen fayɓe ɓen, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, payko ko hellifaako, si wonaa rewɓe ɓen, si wonaa ko wiyetee ceernooɓe maɓɓe ɓen, si wonaa kañum kadi mo ɗettuɗo ɗon aadi. Allah yaltintini, ittintini e on aaya ɗon haa heddii hannde kadi on ɗon. Haa heddii hannde kadi heeferɓe arɓe ɗaɓɓiti on ɓen, tawata no no arde, jagga on, waɗa jaggu hoore mon ko ɓen faandaaka ka aaya ɗon. Maana faqtulul mushrikina, haray haɓee sirkuɓe wonuɓe on e haɓude ɓen, Kono ɓe wona e haɓude ɓe naatoraaka yewtere, rewɓe ɓe naatoraaka yewtere, paykoy koy naatoraaka yewtere, feetuɓe ɓe naatoraaka yewtere, ceernooɓe maɓɓe ɓe naatoraaka yewtere. Ɗum ɗon fuu ko min haani sifanaade janngoowo on. Kono si tawii woni min ni, "Faqtulul mushrikina", ware heeferɓe kafatan ɓe fof, haray ko faamu bonngu mi jonni mo. E piide misal madda naw, e piide misal, aya, "As-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma." Ngujjo gorko, ngujjo debbo, si ɓe wujji, tabiti ɓe wujji, taƴe juuɗe maɓɓe ɗen. Si ko non mi janniri goɗɗo, on ɗon ko ɗum a faamata. Wujjuɗo wo koye junngo ngon taƴe, na non ɗum ɗon Lislaamu wi'i, ko an faami, on faamu ɗon. Sabu on aya ɗon ko am, on aya ɗon hino mari taksis. Hannde kadi fii yo mi firan mo ɗon ko laaɓi, ko bee tawata hara lan humpiti, ko hon aayeeje honɗe e hadiisaaji honɗi piitindirta takkida e on ɗon aya fii maana selluɗo on yo yaltu. Hannde kadi ko honno mi firata ɗon firo laaɓungo, ko min no ngujjo gorko, ngujjo debbo, kono non sarti on ko yo ɓe wonu hellifaaɓe, ko yo ɓe wonu kadi on marɓe haqqille, aqilu baligh, tawata kadi ko ɓe wujji kon no yoni rubu o dinar, tawata kañum kadi wujjanaaɗo on hari no mari, si tawi woni ɗin condition ji ɗon timmi, so wujji, ɗum kañum kadi laamu ngun haray halfinaama yo junngo ngon taƴe. Si kono mi firiri haray, mi hawtiti hadisaaji ɗi e aayeeji hedditiɗi ɗen fof, mi maana mi waɗi ko wiyetee jam'u al adilla, mi piitindiri, mi firiri no laaɓiri. Kono so on ndaari no wonɗen e firirde no Alqur'aana. Aaya bee ko feere wona e fireede. Aaya aam no fireede aam. Aaya khaas no fireede khaas. Aaya nassu no fireede feere. Aaya zahir no fireede feere. Aaya mujmal no fireede feere. Jooni non si ko non firirɗa Alqur'aan duuɓi 100 an a faamtaani. Ɗa waawi non firugol kalfe ɗen. Ɗa waawi janngugol e haray qul wi'u a'uuzu mi moolori bi rabbi naasi jeyɗo himɓe ɓen. Kono ko ɗon hattata. An a heɓata oya ngoya faamu. Hara hiɗen mari ella moƴƴa non ko tawata hara yimɓe ɓen no jannude Alqur'aana on, kono hara hiɓe hawji jannugol. Sabu fii ya jannu Alqur'aana on, Alqur'aana on ko daalol Allah. Yimɓe ɓen no duwa anndude ko responsabilité. Allah daali, "Waqifuhum innahum mas'ulun." Darneeɓe ɓe lannditoyto ko ɓe woodi kon fof. Haray jamaa on no haani faamude wondema firugol Alqur'aana on no hatonjini haray janngugol seeɗa, surtout non ko yowondiri e aayeeje, ayatul ahkam, ko taw hara ɗa janngi ko wiyetee usul al fiqh, fii ya waawu mooɓindirgol adillaaji ɗin, suuta, hiɓɓindira, yaltina ñaawoore sellunde. Si en ndaari kañum kadi ka nder Alqur'aan, ko hasii kon, noone no wona e firireede no aayeeje yowondirɗe kadi e tawhiidi ɗen. Si on tigi janngaa ganndal tawhiid, o waawataa firude aayeeje yowondirɗe e tawhiid ɗen ka nder Alqur'aana. Ko ɗum mi faandi, haray Alqur'aana on wonaa deftere fuɗɗorde ɗaɓɓere ganndal. Ko ya janngu gannde lanndaaɗe ɗen ara non sakkitora Alqur'aana on. Ko ɗum waɗi mawɓe men ɓen hari ko sa janngi defte cewɗe si fira. Ko ɓe innayno ya janngu defte cewɗe ko fii ya faamu ko wiyetee hukmul fiqhi, ara non hannde kadi hi'a adilla, dalilaaji ka ɗin ahkamji yaltinaa ɗon. Ka ɗen ñaawooje suutaa ɗon. A nanay woɓɓe no fira, "Liya'lama Allahu", fii yo Allah anndu. Ɗum na aqidatu ahlus sunna wal jama'a non. Sa firiri, "Liya'lama Allah", fii yo Allahu subhanahu wa ta'ala anndu, haray ko tindini Allah anndaano non o anndi. Allah non kañum siforaa ɗum, "Inna Allaha bi kulli shay'in alim." Haray si ko non gerɗuɗaa anndu ko mazhabul qadariyya wonɗaa e firude. Jaka mi anndi kadi ko bee mi jannga tawhid. Si la faala janndo goɗɗo tafsir Alqur'an, ko bee min tigiri mi jannga tawhid haa mi faama. Tawhid ahlus sunna wal jamaa. Hara si mi hewti ayatul mutashabihat, ayatul muhkamat, hilan anndi ko muhkamat ji ɗin firata mutashabihat ji ɗin. Hilan anndi kañum kadi wondema sifaaji Allah ɗin hino woodi ɗi o wondi e muɗum, hiɗa mari kadi sifatu did, tawata hila mari sifatul mujiba wa salb, haray ɗin ɗon fof lan haani huɓɓindagol si mi firina goɗɗo Alqur'aana. Haray non hinaa non nokkere, ko ɗum haɗi waawe yaltingol gannduɗuɓe. Janngaama duuɓi heewɗi, kono gannduɗuɓe alaa e yaltude inle wondema ka duɗe, ma inle noone wonɗen e janngirde non. Hay si no yaltude kadi ɗuuɗa, hay si no yaltude ɗuuɗa, ko ɗum woni addude ɗum, ko noone no wona janngireede non. Yimɓe ɓen ko kalfe ɗen woni e firude. Na faandoore yewtere nden. Na faandoore yewtere nde. Si en ndaari enen no firirten Alqur'aana non, ko non firirten deftere fiqa, ko non firirten tawhiidi, ko non firirten, na non non. Enen jannguɓe, ma ɗum kala yawɗo ka lekkol, hino anndi janngoowo physique e janngoowo littérature, professeur jo ma o, jannoowo littérature on, na noone no o jannirte no jannoowo mathématique ara jannirte. Mo kala no mari méthode mum o. Mathématique no janngirte non ko feere, physique no janngirte non ko feere, lecture no janngirte non ko feere, littérature no janngirte non ko feere. Diina kan kañum kadi ko non, fiqa no janngirte non ko ya faamu masala on. Tawhiid no kañum kadi ko ya faamu masala on. Tafsir kañum kadi ko be faama an-nasikh wal mansukh wal am wal khas wal mufassir wal muawwal. Fii ya waaw kiitindirde ɗum ɗon, annda wondema si aaya woni am, ɗa waawi heɓude inne wondema takhsis on nokku goo woni ko hadisa, woni inne wondema sifa ɗin ɗon piiji. Haray non ɗin ɗon piiji fof ko ella mo tawata hara ɗiɗo ellaaji fof woni e piitindirde, a janngay duuɓi 10, duuɓi 15, hara a heɓaali fruit, haray naa fii ko haqqille maa ɗen tun jogii ella. Problème on kon to woni ko noone no wona janngireede non, wonde haray ko jannoowo on tigiri no mari problème. Kanko tigiri ko woni e jannude ko ngo huɓindaaki. Jooni non a waawataa janngude ka anndaa fii mum. Adden kañum kadi Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko njeɗo jannata deftere fiqha, hara o senndindira mas'alaaji waylotooɗi ɗin e mas'alaaji ɗi waylotaako ɗin. No heewi tew. Ɓe piide misal, maddana jooni ɗuma misal. Ɗen mari piiji goo ka diina men, ko yowondiraa hakkunde men e Allah. Kono si on ndaari diina men kan fow, ko toɓɓe ɗiɗi woni nder ton. Ko ñaawoore wonunde hakkunde ma e Allah, e ñaawoore wonde hakkunde ma e yimɓe ɓen. Ñaawoore wonde hakkunde ma e Allah nde, nden ɗon waylotaako few, ko ɗum wiyetee as-sawabit, ɗin ɗon ko tabituɗi. Ñaawoore wonde hakkunde ma non e yimɓe ɓen, piiji goo no woodi hiɗi waylo, piiji goo no woodi ɗi waylotaako. Piiji ɗi waylotaako ɗin hakkunde ma e yimɓe ɓen, jonnutugol haqqeeji maɓɓe ɗin. Ɗum ɗon waylotaako. Hiɗa yamiri jonnugol haqqeeji yimɓe ɓen. Illa wondema tooñugol ɓe, ɗum ɗon na haɗa. Yaata haa sariya on inna, aduna on yaari yeeso, jooni a daginanaama tooñugol ɓe ma fenugol hoore maɓɓe. Ɗin ɗon waylotaako. Kono piiji goo no woodi waylotooɗi. Jooni non min jannoowo on, ko bee nde lan fonta deftere janna goɗɗo, si ko yowondiri e ɗe ɗin ɗon, ko bee mi annda oo mas'ala ɗoo hari ko ni. Kono oo ɗoo aduna on fewndori ko ni fewndori, hannde kadi oo ɗoo mas'ala wontiri ni. Si mi anndaali ɗum ɗon, mi sonjay janngo, mi ɗuma, mi sonjay janngoowo, mi sonjay janngoowo moƴƴa non. Haray kañum kadi ko mi faala faamude, haray hiɗa haani faaminde janngoowo on piiji waylotooɗi ɗin, hara hiɗa, sa hewti ka mas'ala, hiɗa anndi oo ɗoo ko waylotooɗo, oo ɗoo na waylotooɗo. Ɗum ko goo. Ɗiɗi kadi, hannde difficulté kadi mo jogiiɗen on ko waɗi yaltinen kañum kadi marɓe niveau ji, janngugol ko woni kon ka defte sariyaaji wonɗi ɗin ka defte ka fiqha. Faamugol e faamugol ko honno ñaawoore nden ƴettirtee, liɓee e hoore goɗɗo, ɗon kadi no serti. E piide misal, min mi jannga ka e deftere ni, mo waɗi e ɗum ɗo yalti ka diina, mo waɗi e ɗum ɗo yalti ka diina. Goɗɗo non waɗa ɗum ɗon tawnde am. Min na mi janngino ka deftere kala waɗuɗo ɗum ɗon ko keefeero. Ina no ñaawirtee, ɗon ko faamu bonngu non. Janngugol e deftere mo waɗi e ɗum ɗo yaltay ka diina, ɗum tindina wondema si goɗɗo waɗi yeeso ma, haray ko ya yalti mo ka diina. Hiɗa mari ko innetee kufrul aam, ɗa mari ko wiyetee kufrul khaas. Haray jaka mi anndi kadi, min jannoowo on, miɗo haani faaminde janngoowo on nde meɗen jannga. Ɗum ɗo ko laamu ngun halfinaa. Ɗum ɗo ko innde wondema ko karamokoojo on halfinaa. Ɗum ɗo ko imaamu on halfinaa. Kono enen noone no janngirten non, a yi'ay ɗo, a pooɗondiray ɗo e mas'ala e goɗɗo, o inna hadiis on no ka Bukhari. Hadiis on no ka Sahihu Muslim. Ko innete naa ko winndi kon ka Sahihu Muslim ma Bukhari fof, an innaɗaa ya gollitir. Hinaa non ko faamu bonngu non. Hay si hadiisa no winndi ka Bukhari e Muslim, goɗɗi goo hino ton, hadiisaaji goo no ton, ko laamu ngun halfinaa, wonaa an. Ɗin ɗon, hay sa janngii ɗi a waawi, kono a waawataa ɗi gollitiro sabu a halfinaaka laamu. Hadisaaji goo no woodi, e aayeeje goo no woodi ko justice julɓe ɓen halfinaa. Hay so a janngii, a faamii, naa an inna yo gollitir. Jaka mi anndi janngugol inna wondema no e deftere no selli, e innugol gollitiray ko piiji ɗiɗi sertuɗi. Enen non faydi faamu ngu jamaa on jogii ngu, si wonaa ɓe Allah yurmaa men, enen ɗaɓɓayɓe ganndal ɓen, ko mi janngi woo, si tawi woni mi janngi ka deftere, min na haray kaari no wi'i ɗum no ka deftere, kala mo waɗi ɗum ɗo. Naa, heen, naa non, koye mi senndindir, piiji goo hino woodi, ko laamu ngun halfinaa, ko halfinaa laamu ngun kon, min koye mi janngu, mi faama, si mi halfinaaka laamu, mi yamiraaka gollitiro ɗum ɗon. Ko non an ɗen ɗuma faamirde. Illen, goɗɗo waawataa firude Alqur'aana, o laɓɓina firo makko ngon ka Alqur'aana, hara o waawataa lugatul al arabiya, hara o waawataa arabu. Kala yeytiiɗo on ɗum ɗon, annde on tigi ñiiɓaay ko wiyetee sawaaba. Goɗɗo waawataa firude Alqur'aana selluɗo, hara firo ngol no selli, hara o nanataa arabu. Ɗum ɗon haqqille jaɓa. Sabu fewndo Alqur'aana on jippina hari Aarabu ɓen ko yewtere ɓe mantorto. Alqur'aana on no ari fi qimmatil balagha wal fasaha. Alqur'aana on fi, ko ɗum Allah daali, "Inna anzalnahu qur'anan arabiyya." Haray koye haala Aarabu. Fiya waawu firo Alqur'aana, heɓa ganndal Alqur'aana, ko bee jannga haala ka. Jooni non enen, si ɗen yawde ɗaɓɓere ganndal, ko ustaz mino faala janngude Bulughul Maram, ustaz mino faala janngude Riyadus Salihina, ustaz, yaahi sa janngi ɗen defte duuɓi 100, a wonata ganndo. Hiɗa faala wonde ganndo, Allah ko inni, "Fa'tul buyuta min abwabiha." Ardire cuuɗi ɗin ka dame majji. Ganndal kadi no mari damal. Sa naatiraali ka damal, a waawataa hi'ude few. Ɗo non kon faala ɗumannaade, hiɗa waawi janngude Riyadu Salihina, Arbaina Nawawiya, Akhdariya, ko nande muɗum, sila faala timminde dewal man ɗo. Kono non fii ya wonu ganndo. Hara a lanndoto jaaboɗaa. A waɗay ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Hiɗa faala hewtude an kadi dow. Ko bee waawa wowlo Arabu. Fii ya faamu Alqur'aana o faamande sellude. Hannde noon, si en ndaari Alqur'aana on no fireede nooneeji ɗin fof. No woodi firayɓe kalfe ɗen tun. No woodi woɓɓe, sabu sa firi kalfe ɗen tun, hiɗen mari ka ilmul balagha ko wi'etee alhaqiqatu wal majaz. Kalfe buy hino ka nder Alqur'aana hara ko min babil majaz, an noon sa faama, a faama min babil ala. Kadi, jamaa on no woni e janngirde non ko haɗi yaltinde ganndo, jamaa on longinte woni kalfe ɗen. Jamaa on longinte woni kalfe ɗen. Ko ɗum woni ana longingol halfere. Ko mi maandito, kala ka mi hi'i kafaru ko yedduɓe. Kala ka mi hi'i amanu ko gomɗinɓe. Ɗo, onon anndi ɗo mi alaa ka yi'eteede halfere nden kon to nde iwi, ko fii honno nde winndori nii, ko honɗum nde faandi, ko mi longinte woni kala ka hi'iɗaa kafaru anndu ko yedduɗo. Kala ka hi'iɗaa non mi maanditoro non halfere nden maandi. Si ko non janngirɗaa duuɓi 100, deftere nden si fontaama, a firay kalfe, kono a wonataa ganndo. A heɓataa ganndal. Jaka mi anndi noone no wonɗen e ɗaɓɓiro ganndal ngal no jeyaa e ko sonnji en haɗi waawe yaltinde gannduɗuɓe, naa fii jamaa on alaa janngude. Ko woni wonde ko janngoowo jogii ko wiyetee sonnja on, wonde kadi ko jannayɓe ɓen tigiri, haray ɓe jannude, ko kamɓe tigiri ɓe huɓindaaki. Jooni non ɗum ɗon waawataa jonnude ko wiyetee dimɗe. E ɓe piide misal. Ɓe ngaddana misal, haray kaka lannditoro wonde ɗo ni. Ayay ɗo wano Riyadu, e inde wondema Bulughul Maram. Fof no anndi nden deftere ɗon. Ko mi woni e piyande misal e nden ɗon, ko sabu ko nden ɗon ɓura anndeede. Bulughul Maram min adillatil ahkam. Jooma mayre tigi Ibnu Hajar al Asqalan, o inni wondema ko faandorde yottagol. Bi maana hannde kadi ko siɗa faala dalilaaji ñaawooje ara jannga deftere makko nde. Jooni noon deftere nden no winndira non, damal be damal ko dame fiqha ɗen, hadisaaji mum yaltinaaka deftere. Ko ɗum o nani Bulughul Marami min adillatil ahkam. Yeetelan no goɗɗo no waawi janngude Bulughul Marami faama. Hara o jannga mustalahul hadis. Wallahi, on tigi si janngide duuɓi 100 faamataande. On tigi faamataande few. Kono noon, ko ɓuri ɗumannaade yimɓe ɓe jaɓataa. Annda noon, on tigi ko haray ko wonɗen e woolirande ko fii yo jamaa on rew ka rewetee ɗon. Ko haani kon goɗɗo si janngii duuɓi 5, duuɓi 4, mo haani heɓude batte. No mo haani heɓude gokkun. Goɗɗo kan ka janngi duuɓi 10 wo himo haani, hannde kadi deftere nde o heɓi wo hara himo waawi soodude nde jannga, hannde kadi hara ko kalfe ɗe o faamata wonde. Kono goɗɗo jannga duuɓi 20, tawata haani waawata janngude binndol ngol masaka. Tawa on tigi waawata ngol janngude, haray ɗon ella no ton. Jooni non hino jeyaa e ɗin ellaaji ɗon honɗo. Min yo mi ƴettu deftere Bulughul Marami, mi jannga deftere nden, hadisa damal be damal, so tawi woni Ibnu Hajar al Asqalani inni babu tahara, babu, damal fii laaɓal. O adday hadisaaji jowi jeego wowluɗi fii laaɓal, wonde o adda hadisaaji ɗiɗi, hara oɗa no tabintini huunde, o hadisa ɗa no riiwi huunde nden. Jooni non yeytee lan mo jannga mustalahul hadis. Mo alaa ko wiyetee hukmul fiqhi, anndaa turuqul istinbat, aw turuqul tarjih, wa turuqul jam'. O janngaani ɗen sifa ɗen gannde ɗon. On tigi waaway firugol Bulughul Maram, hay so o fiilaama nde duuɓi 100, on tigi waawataa nde faamude. Jooni non ko ɗum woni e heɓude. So wattani yila, ka nden deftere janngetee ɗon fof, yimɓe ɓen jannga e woni hadisaaji ɗin fira. Winnduɗo deftere nden non kañum faandoore makko naa winndugol hadisa fira. Ko innu maa ko yaa ar faamaa ñaawooje ɗen no yaltiniraa non ka fiqhu, ar faamaa daliilaaje ñaawooje ɗen waawaa hawtutude, waawaa waɗude ko wiyetee sellingol, tarjih, anndaa ceerno ɓen, oɗo ko hadisa ɗo gollitiri, Maliki ko oɗo gollitiri, Shafi'i ko oɗo gollitiri, Hanafi ko oɗo gollitiri, ɓeeɗo ko jam'u waɗi, ɓeeɗo ko tarjih waɗi, oɗo hadisa ko sahih, oɗo ko hasan, oɗo ko mu'dal, oɗo ko ɗum ɗo, oɗo ko ɗum ɗo. Ko bee waawa ɗum ɗon d'abord si waawa janngo nden deftere ɗo. Maa ɗum hi'a goɗɗo hara o waawataa janngude hay e fus ko tawata binndi winndiri, o ina yaa jannu mo Riyadu Salihin. Maa waɗa programme ara jannaa mo Riyadu Salihin. Hay so o ƴetti Riyadu Salihin, o janngi ɗum 100 mo faamta. Fii honɗum? Parce que o naatiraali ka haana naatireede. Ɗum ɗon fof no sakki en haɗi heɓen gannde e yanngike duuɓi duuɓi haray ko wiyetee haa ɗoo ni ganndal inne wonndema e ɗuma heɓaaki. A ko ɗuma njelo kañum kadi e hi'eten hara hiɓe janna. Ɗo to toujours ko wonɗen e yewtude ɗo ko fii janna e ɓen. Heewi ka hiiɗe. Goɗɗo no janna, oɗa ara fiino deftere, hikkuɗo ɗon ara fiino ada deftere, ma goɗɗo hara no mari darsuuji ɗiɗi. Ustaz kaari no jannude mo nde deftere ɗa. Ustaz kaari kadi no jannude ma nde deftere ɗa. Kono hara ɗen defte ɗiɗi ɗon ɗe o woni e janngude, wootere mo janngude junngo ustaz kaari, ndeya himo janngude junngo ustaz kaari. Kono ɗen defte ɗiɗi ɗe o woni e janngude ɗon, defte ɗen ɗiɗi kala no buɓɓondiri. Ndeya ko e mazhabu Maliki woni, ndeya ko e Shafa'iyu woni, ndeya ko e Hambali woni, ndeya innen ko e Hanafi woni. Hara ɗe buɓɓondira ɗon, hay so o janngiri non kadi duuɓi 100, o janngay piiji ɗin, kono piiji ɗin laaɓantaa mo ka haqqille makko, sabu ko piiji ɗiɗi wonɗi e buɓɓondirde o woni e janngude kono o anndaa. Ɗum ɗo fof no sakkaade en fii yaltingol gannduɗo ɓe. Mi janna, inne wonde ma buyno janngude ɗo ka Telegram, ma buyno janndude ɗo ɗuma, a yahay tawa hara, si tawi woni inne, par exemple, hara ko Belgique ɗo, tawa wonde ma darsuuji ɗi ɓe woni e janngude ɗin, deftere nde ɓe woni e janngude ɗen ko mazhabu Maliki. Inne wonde ma hara on tigi no janngude Akhdari. Kono goɗɗo no janndude mo ka Telegram, inne wonde ma Minhajul Muslim. Minhajul Muslim. Ceernoojo winnduɗo Minhajul Muslim on, ko hasii kon ko e mazhabul Hanbali, a deftere nden ɓuri ooñorde. Hannde kadi non, ɗa waawi janngude ka Minhajul Muslim, ɗum ɗo no dagii. Yahoyaa janngaa ka Ar-Risala, ɗum ɗon tigiri dagaaki. Ko jannguɗaa ɗa no dagii e nden a deftere janngoyaa ɗa dagii. Hannde kadi ronka anndude ko ɗum wowlataa, ko ɗum ɗumannotoɗaa, ko sabu ko noone no wonɗaa e janngirde non jogii ella, sabu ɗa ukkindirde piiji ɗiɗi ɗi nanɗaa yaaɗaa. Hara ɗum ɗon no sonji e moƴƴa non, ɗum ɗon non no sonji e moƴƴa non, tawata hara surtout non wano ka meɗen hannde, sa udditi wonde ma darsuuji ɗi, a taway woɓɓe no jannirde ɗa mazhabu Hanbali, woɓɓe no jannirde ɗa ra'ayu Ibnu Taymiya, woɓɓe no jannirde ɗa Ibnu Qayyim, woɓɓe no jannirde ɗa. Hannde kadi rimi, ɗum ɗon woni sabu rimugol yimɓe ɓe tawata hara alaa jannde maɓɓe nden hiɓɓondira. Himo janngiɗaa no dagiɗaa dagaaki, ɗum ɗaa no dagiɗaa dagaaki, kono ko piiwu e gootum kun o ronka anndude ko mum o jokkata ɗum ɗon fof. Haray no jonni ella wondema ko noone no wona janngireede non. Haray jogii ko wiyetee ella on kon, ko ɗum haɗi yimɓe ɓen yaara yeeso. Jaka men ɗiɗo, min jannga on. Miɗo duwa heɓude njuɓɓudi. Si mi ƴetti ko wiyetee mazhabul Hanabila on, si tawi woni kaka fiqha, lan haani mo jokkindirde. Hara janngoowo on, ko woni e janngude kon no jogondiri. Si ko mazhabul Maliki kadi, Ar-Risala, enne wondema Akhdari, Muqaddima, tule, Izziya, Ar-Risala, hara ɗum ɗon kadi no yuɓɓondiri. Enen en innaali ɗo non bee jokka mazhabu. Kono si ɗa faala heɓgo ganndal, ko bee heɓa d'abord ka feŋiɗa, si fuɗɗoɗa jinndugol. Kono sa fuɗɗike tun ɗaɓɓere ganndal, tawi hannde kadi a jinnday woni ɗa, ɗum ɗa no wolireɗa, ɗum ɗa no sakitoriɗa, ɗum ɗa no sakitoriɗa, a janngay kadi haa ronka a heɓata fus, a duwa heɓude ka wonɗa e janngude ɗon, ɗa duwa heɓude njuɓɓudi. Hara fuɗɗoroɗa defte tosooke ɗen, ara ka hakkundeeje, ara ka toowuɗe, kono hara ɗum ɗon fof ko njuɓɓudi wootiri. Ɗa duwa kadi heɓude ka tafsir kañum kadi, e innde wondema gootum. Tata hara fuɗɗoroɗa ka raɓɓiɗi ɗon, ara ka tumbo, yaha ɗuna. Si ko nahwu kadi ko non, si ko sarfu kadi ko non, si ko balaga ko non. Gannde ɗen fof ko non ɗe heɓirte. On tigi ko yo ɗuma fuɗɗoro fi juz'iyat, ƴawa yaha ka kulliyat. On tigi iwa ka mukhtasarat, ya inne wondema ka tiwal. Kono haray en hi'ay wondema goɗɗo no fuɗɗo janngugol, tata hara ko defte ɗe tawata hara ceernoɓe ɓen tigi ɗi no yanngude muɗum. Fini misal, so jinndi wondema ka communauté ɓen, on taway wano Riyadu Salihin e innde wondema Bulughul Maram, ma ko nande ɗen defte, ko ɗen ɗon yimɓe ɓen ekkitorto. Kono sa yehi ka université ji, a taway ko ɗen defte ɗon tigi ɗi ɗe wonɗen e ekkitoraade ɗen, ko ɗen waɗa ka université ji. Si honɗum fiya, parce que ɓen ɗon kañum hen no anndi, ɗo ya janngunden ɗon, ko iɗa haani d'abord heɓude ka feŋiɗa si waawa janngude inne wondema ɗen ɗon. Ɗo ko fii jannayɓe ɓen no haani inne wondema humpitagol ko ɓe woni e janngude. Haray non ko ɓuri hen sonjude kadi, jama on no hawji. Jama on no hawji. Ganndal na hawjante ɗum. Ko muññaare. Si on ndaari, haray fiya neɗɗo si mo faala ganndal, on tigi no duwa hiɗugol janngugol ɓuri jannugol. Ɗa duwa hiɗugol janngugol ɓuri jannugol. Kono so ndaari ka communauté men, jama on no hiɗi jannugol ɓuri janngugol. Haray non ɗum ɗon ko axe, ɗum ɗon haana, ko ɓuri moƴƴude ko ya hiɗu janngugol ɓuri jannugol. Ay non woɓɓe onon o yewtiday tun, ɓe inna Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hino maaki, "Ballighu anni walaw aya, ballighu anni walaw aya." Yottine hay so tawi woni ko aya. Ko inneten on hadisa ɗon hiɗen jaɓi Nulaaɗo maaki ya yotti hay so ko aya. Kono non ko sa faami on aya ɗon kañum kadi faamande sellude. Hadisa on faami. Ko sa faami aya on faamande sellude. Ɗum ko go. Ɗiɗi kañum, e kadi, haray ko haɗi kadi waawe yaltinde gannduɗuɓe e ɗi jamaaji, e ɗi jamanuuji sakkitorooji ɗo, ganndal ngal hannde kadi faydi woni ko janngayɓe ɓen, woni ko jannayɓe ɓen, faandoore nden jooni ko mooɓugol. Bi maana, min si ko mi jannoowo, ko yo nane tun hilan mari jannganaakuuɓe 100 ko mi woni ɓe jannude. Ko ɗum ɗon, aca onen goɗɗo faami faamaade, accu alaa. Janngayɓe ɓen kañum kadi, ko hatta ɓe ɓa ganndal, kamɓe kadi haray hiɓe waɗi ka salaaji maɓɓe, menen ko menen woni sabu kaari heɓi teddungal. Bi maana, yo, hino jeya e ko sakki en haɗi heɓen kadi ganndal, jama o yowindiri teddungal e ganndal. Teddungal e ganndal, ko ganndal haanuɗen teddinde. Ganndal ngal non rima teddungal ngal. Ko hannde jamaanuuji ɗi ɗumanniɗen ɗo, wallahi, hiɗen ɗa waawi powɗondirde ɗo e mo jannata, o innay honɗum? O inna menen ko menen waɗuma ɗo goɗɗum. Sa yii ɗo na jannude ko parce que ko menen woni arɗo. Jooni à partir de ɗo men arta. Ko non wondira, bi maana jannoowo on suusata janngayɓe ɓen, fii wota janngayɓe ɓen yahu acca mo. Janngayɓe ɓen kañum kadi no waɗi ka hoore mum ko kañum teddini janngoowo on. Hannde kadi non tawi hannde kadi mo kala teddina ganndal ngal, oya ko woni e jannirde ɓe ko fii hettugol ɓe, ɓeya kadi ko woni e janngirgol ko fii tedde e ennugol, hara ñande faala sorto koyɗe, karama ko mum wo sortay. Ɗin ɗo fof no jeyaa e ko sonji en no, ko haani kon, sen ari janngugol ko janngugol. Si tawi woni affaire teddunde no woleede fii mum, yaa wolen teddu. Kono en haana yowindiro ganndal e ko wiyetee teddungal, ennugol haray wondema teddina jannala maa ko nanndi e muuɗum. No jeyaa e ko sakki en moƴƴa non, haray en haana waɗude faandoore meɗen fii hettugol yimɓe ɓen, haray ko haanuɗen etaade ko fii no yimɓe ɓen hettoroo e majjere, fii no yimɓe ɓen sortoroo e majjere, wonaa mooɓugol jamaa on fii hettugol ɓe. Haray non hannde nde nawnaare kañum kadi no lolli e hakkundeeji men. Ɗo ko fii jannayɓe ɓen no haani heɓude mustawa. Enen en innaali ɗo non mo waata balaaga maa ɗuma wasafiru. Yeru kun waawɗaa laaɓukun kun, hiɗa waawi kun e jannude. Kono non Alqur'aana on, on ɗon hino mari ñaawoore feereere. A waawataa faamude Alqur'aana, firo Alqur'aana hara a waawataa Arabu. A waawataa ko wiyetee nahwu e ininna wondema e tawhiid, e usul, e ilmul balaaga, tawa hara firo maa no laaɓi. Amma non innen wondema janngoowo on no jeyaa haɗi janngayɓe ɓen, kañum kadi ellaaji ɗi ɓe jogii, ko ɗum waɗi haɗi yaltinen ngannduɗo ɓe. Ko janngoowo on komandi darsu on, ella moolanaaɗo. So yehii ka duɗe men, on taway on ɗum. Ko janngayɓe ɓen komandi ceernoojo jannoowo on. Ko si ɓe arii janngugol ɓe na, ustaaz fii ni ɗum ɗo. Non, min hinaa ndee ɗoo deftere mi faalaa janngugol. Ko ndee ɗoo deftere ustaaz. Oo ɗoo kadi ko ndee ɗoo deftere. Si ko non kadi duɗal ngal ngal woniri, goɗɗo on waawataa yaltinu ganndo. Ko an jannoowo on haani hi'ude mo kala e niveau muuɗum, hannde kadi moƴƴina programme mo kala yaada e niveau mum on. Kono ka janngayɓe laamii jannoowo o, haray darsu on, si ɗon faalaa wallinee on ɗon darsu. Haray non duɗe men buy ko non woni e fonctionnirde, haray ko janngayɓe ɓen komandi jannoowo o. Ñande ɓe faalaa o, ɓe ara ɓe fiinoo. Ñande ɓe arata o, ko ɗum waɗi a nokkeeli goo, a yahay a jannugol. Nana woɓɓe janngayɓe heno ton. Ustaaz, accee ɗon haray wata on fiinu men, parce que min mi heɓaano feere e dartugol feƴƴuɗi. Ustaaz jon inna awa gasi joni mi alaa on e fiinude. On ɗon duɗal si ko non ngal woni, ngal yaltinta jannguɗo few. Ko an jannoowo on duwa hikkaade yeeso ko taw hara janngayɓe ɓen fof ko sariyaaji maa ɗin jokkata. Parce que ko an jogii lekki ki. Ɗum hino wayi wa si docteur jo winndi ordonnance. Nawnuɗo on inni, min hinaa ɗum no mi faalaa, min kono mi faalilaa no mi ɗettirta. Marsata. Janngoowo duwaaka argol ina ko ndee deftere mi janngata, maa ko o inna mo ko nii mi janngirta. Ko jannoowo on duwa ki kippude ɗin ɗon piiji, ɗum ɗon hino jeyaa ko sakki en haa ɗo ni en waawaali yaltunde, maa hay si en yaltinii gannduɗo ɓe ko wiyetee heewa. Ano jeyaa kañum kadi e ko sonji en hannde, mecce ɓurɗe welugol heɓugol nden ko inneede ustaaz e ustaazatu. Wallahi, wallahi no metti wowlo. Hannde alaa mecce ɓurɗe welugol heɓugol e inneede ustaaz e ustaazatu. Gila non ga haa ka ɓen. Hannde kadi non ustaaz e ko wiyetee ɗuma, haray ko nde ɗo hinaa fii noddugol goɗɗo ustaaz ma ustaazat mi faandi. Ko mi faandi, sa noddaama duuɓi 100 ustaaz ma ustaazat, ella alaa. Ella alaa few ka sariya. Ella alaa kañum kadi few min ka hakkilla. Ella on ko honto woni? Ko si tawi woni a noddaama ustaaz, tawi a waawataa golle ustaaz, a haɓɓitoyike non bee waɗaa golle ustaaz. Ko ɗon ella on woni. Si tawi woni mi haɓɓitoto, mi firay ko mi anndaa, mi jannay ko mi anndaa. Hannde mi si mi jonnaama ɗo, yo mi jannu néerlandais, maa yo mi jannu ɗo ko mi anndaa fii mum, maa yo mi yaw mi ñawndoya. Haray on jonni lan ko mi waata. Jamaa on no duwa, haray yeru kun annduɗaa kun, jannu kun few. Kono yeru ko a humpitaaki kun, si tentinii non daalol Alla ngol, wota fijir few. Donc, hino jeyaa non kañum kadi e ko a tawata defte kadi wonaade janngeede ɗen. A yi'ay ɗo goɗɗo, hara himo janngude ko wiyetee ganndal tawhiid. O de, tawa himo jannga ɗa ko wiyetee aqidatu Asha'ira. Finde Asha'irankooɓe ɓen. O yaha o fiinoyoo ɗa finde Salafiyankooɓe ɓen. O yaha o fiinoyoo ɗa finde Qadariyankooɓe ɓen. Hannde kadi ukkondirana mo ka ɓernde fof, o ronka anndude. Wonde kadi defte ɗe janngeten ɗen, hara ko defte ɗen tigiri, hara ɗe wondi e piiji ɗi e wata gollitirde. Piide misal, mi addanan ɗo misal. Deftere windaande duuɓi 1000 feƴƴuɗo. Hiɗe mari a defte goo, gila ɗe winda heɓi duuɓi 1000 ma 500. Nden deftere, piiji buy haray hino toon waylinoke. Ko mi filmini ɗo noon deftere, haray mi faandaaki ka tawhid. Ɗum faandi ɗo ko masailji fiqhiya. Haray silan faala jannude goɗɗo ma janngude, ko defte winndaaɗe ɗen e duuɓi sakkitorooji ɗin ɗo mi haani fuɗɗorde. Par ce que ko ɗen defte ɗon wowlata e jamaanu ngu mi woni ngun e muɗum. Defte buy ɗen janngude, hara ko winndi ton kon ko jamaanu duuɓi 500 feƴƴuɗo. Jooni non, e piide misal, mi addana jooni misal muɗum. Hannde defte buy hiɗen janngude. Si mbiɗi ɗo non hiɗen janngude, bi maana hara ko mo muutaaki. Si ko muutiiɗo, mo waawi janngude defte kiɗɗe, defte wonaade winndeede ɗo, hara himo yamira janngude fof. Ko mi faala wiyataade ko fii fuɗɗotooɗo, ko honno haaniri yaarude. Ko yaa janngu defte winndaaɗe ɗen e jamaanu ma'a. Sabu ko ɗen ɗon yewtata ngurndan ɗan wonduɗaa ɗan e mum. Si min ɗo ɗon defte kadi ko mi faandi kaka defte fiqa. Si aɗa ɓetti ɗo piide misal, deftere winndaaɗe ɗo duuɓi 600 feƴƴuno. Inne wano deftere winndaaɗe 1830. E piide misal. Nden nde yeetotaako ma ko honno est-ce que sariya on ko ɗum wi'i e soodirgol goɗɗum carte ka internet. Bi maana soodirgol goɗɗum ka internet. Deftere winndaande duuɓi 500 feƴƴuɗo, a waawataa nde janngude haa hawraa wondema est-ce que soodirgol goɗɗum ka internet hara ko carte soodirɗaa, carte crédit no dagii ka dagaaki. Nden deftere nde yettaako ɓanndu. Sabu fewndo winndunooɗo on winndi nde hari on tuma technologie on hewtaali ɗo. Jooni non min si mi jannay ko mi jannu deftere nde tawata yimɓe ɓe no wuuridi e ko ɓe woni e janngude kon, on tuma non no ɓe yaarata yeeso non, mi waawi janngude defte feƴƴunooɗe, defte winndoyteeɗe, non ellala. Kono hino jeyaa e ɓe piide misal, defte buy ɗe wonde e janngude, hara on tigi janngay feccere mayre fof, on tigi janngay waawa, kono si yaltii ka yaasi hi'ataa kon ko janngi ɗon ka defte. Haray no jeyaa e ko sojji en kañum kadi, haray defte wonaade e janngeede ɗen, wonande fuɗɗotooɗo, ko defte fuɗɗotooɗe winndaaɗe ka jamaanu makko, sabu kadi go'o. Ɗiɗi kadi aarabuure, parce que ko e defte aarabu ɗen heewete janngude fii diina kan. Defte aarabu winndanooɗe duuɓi 500 feƴƴuɗe ɗo, haray ko kalfe sattuɗe winndii ton. Hannde kadi non defte aarabu winndaaɗe e oo jamaanu ɗo ɗen, haray ko kalfe hoyɗe, on tigi fuɗɗoroo ko hoyi kon si yaara ka sattude. Kono a yi'ay goɗɗo no ɓetti ɗo, masalan, deftere nde tawata hara ceerno ɓen tigiri no maapude e mayre, sabu ko kalfe sattude ɗe jogii, hara on tigi ko nden ɗon woni e fuɗɗoraade. Tawti non kañum kadi hara ellaaji woododiri ɗii ɗoo piiji fow. Haray mi raɓɓindini ɗo moƴƴa ko ɗon woni hattude sabu haray juuti seeɗa. Haray ɗii ɗoo piiji fow no soggi en, ko ɗum haɗi waawen yaltinde ɗuma gannduɗuɓe. Haray non ko toɓɓe tati mi yewti ɗo, ko toɓɓere wondema haray hiɗen haani illen tabintingol identité men on, hiɗen haani kadi faamirgol diina kan faamu sellungu, hekkila kadi hooreeɓe men ɓen, taa ko hooreeɓe gaynayɓe, hara hinaa kaari ko leñol an, kaari ko ɗo jeyaa, min kadi ko ɗo mi jeyaa, ma miɗo naɓide e kaari, hara ko non e association ji men ɗin, e piiji ɗin ɗi laamorte. Tataɓum ɗum kadi ɗen haani wondema jannugol ko waawɗen kon, ko en waawaa kon, innen en waawataa, moƴƴintinen kadi njuɓɓudi no wona e jannireede non. Ɗum ɗon, ɗee nawnaaje ɗo woni sabu haɗi yaltinen ko wiyetee gannduɗuɓe e yaltinen ko wiyetee innen wondema miijototooɓe. Haray non kadi ɗo yewtere nden, si nde hawri e ko wiyetee sawaaba, annde ko ɗum yeli, si hawraali e sawaaba, haray ko miijo an ni, naa e deftere mi itti, naa e hay fus mi itti, ko ko mi yewti ɗo fuu, ko e hoore innde wondema miijo mi winndiri, la waawi faljude, la waawi hawrondirde e sawaaba. Haray kadi nde yewtere nde mi winndi ɗo, wonaa fii ka radio ɗo mi winndani nde, haray on tigi no jokki no winndude piiji goo ka suudu ga, haray on tigi no miiji yaltingol e defte ɗuma winndaaɗe, yeru ko on tigi waawi miijitagol ngol kon. Ko ɗum ɗon addi haray on tigi miijitoo ɗee toɓɓe ɗo. Kala kadi mo mi barmini, miɗo torii yaafuye. Wallahi, faandaare an wonaa sabotugol ma ɗum. Wallahi, jamaa on no wakkili. Ceerno ɓen no wakkili. Haray kadi si mi inni ɗo wondema alaa ka yaareede yeeso, ko mi faandi ko yaarugol yeeso ngon woni illen no woni dow, alaa e yaawude, sino no yaareede ya yeeso, juulirde soodaama, haray ko wi'etee, yimɓe ɓen kañum kadi association ji ɗi no mari mbuuɗi, haray no yaareede yeeso, ko woni tun ɗen hatonjini iwgol e o escalier mo wonɗen ɗo, waawe ƴawde seeɗa, teddini noon kam na o fewndi ɗo e technologie ji fewndiɗi e hakkillaaji, ɗum ɗon wonde ma heeɗintingol hakkillaaji ɗi. Haray miɗo tori jama on fof yaafuye si mi falji, mi faandaaki si hosse wona moƴƴingol, kala kadi kami woopi, miɗo tori jama on yaafuye, haray mi hatta ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.